السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بندرة بجنت الخلاف بين السنة والشيعة جمعنا ونجورم جانكي والله حنكي ان قدان بندن دي كفاتي وجو ورو منان نانو دن دو وجو سلمانو كفاتي شبهات وجي دي وعدت صحابة رضوان الله عليهم في فين دالي دو في فين توي دو مب انو نكدي كفاتي andu be no tajirta halaji mabbe e non ne kadi no wadirta hen tadlis funtude namno tobe mu be ho werlo dumen ko wana haqiqa ko be namni ko jabuwol mum addetake sabu do na sa namma mu sada jabo namni dum o namnori ma ko gandal yiddi andu sada jabo jabortoda ko defter jabortoda ko bindi jabortoda ko gandal ko dum woni ko manam ko wada tadbi ko dum woni ko winda kono so tawi neɗɗo namni mama haqiqa tarih holko woni hen ko selli ko winda e defte ɗe ko haari a tawaka o tawaka omo fiɓi tan ko an ɓuuri mo andude ko winda e defte ɗe ko ponoɗa ko nunɗande Allah kula Allah nunɗanamo kankone kalnamo gonga ko wodi ko hay sunde ho gonga o wona bangge ma heedi kalnamo ko ɗum woni ko wodi kono ala kanko o waɗa tadlis ala kulli hal en keɗoto haala makko après kadi dutten noon mbadirano ɗen tan inchallahu taala gadden ko winda e defte ɗe ko hay ɗum ko silli ko gaddeten nagam en kaali guila ñane hen so Allah jaaɓi gonga so heedi kalɗo wawi hedde foof ko ɗum kaalten jiɗɗo foof abbo gonga o so tawi gonga o heedi ko taw siya ko ɗum kaalten jiɗɗo abbo ɗum ɗon so tawi gonga o heedi ko to wona mabɓe to wona kamɓe ko ɗum kaalten jiɗɗo foof abbo ɗum ɗon sababu non neɗɗo saɗa jaabo ɗum e namnal jaabotoɗa ɗum koko winda e deftere nde ko winda e defte ɗe koko selli ko gaddana ɗum ɗum ɗon haadi o namnorima kay ko Allah yidde andude kono ala ƴetta saaha ko ganduɗa ɗum aɗa andi windama kono ko hunde ñolde bof saabu ko fenoɓe e tan kaltin ɗum gadda ɓakka ɗum e dow yimɓeɓe gacca ko selli ko ganduɗa ko nunɗuɓe haaloɓe gonga kaali cuuɗa ɗum ɗon peññina ko fenaane nde no waɗi diine chiya ne hawni seeɗa ko diine mo ganduɗa ne dagni fenade koy ko diine mabɓe tan yiyete hay ɗum ko hadis ɓe mbaɗana ɗum e gaskitande men nelaɗo sallallah alih w sallam yadan billah bisimillahi ɗonde o wonde o naani wote musid nde naani ene haala ko faani oɗo mawdu en nani e nder haala makko ko hono ni o wiir o wiino masalan so wiyama wonde ɗum nelaɗo allah wi ɗon kiɓe ɗum ko sappo e ɗiɗote ne tewal hal aboubacry en omar en nan ɗon ko yimɓe holɓe allah waaɓe ni en wasude ni enene ngannduno ɗum holko waɗi masalan holno woni so nelaɗo allah yalta aduna heɓɓe lumɗo kono eɗen mbiya oɗo eɗen mbiya musidɗo ɗiɗo masailoji wona e oɗo wona e goɗɗo lawol haqiqirte eɗen mbawi hadde ɗo nde tawno ɗum ɗo tan ko haala hew ko woni ɗo o wi musidɗo o namnima hono no haaldini wonde ne so nelaɗo allah sallallahu alih w sallam wi lomtoto ɗumen ko sappo e ɗiɗo nelaɗo allah meeɗa wiide lomtoto kam ko sappo e ɗiɗo ɗum nelaɗo allah meeɗa wiide noon nelaɗo allah ko wi o wi ko la yazalu haha ddine asisan ila isna achara khalifatan kulluhum min quraish ko ni nelaɗo allah wi lafdu konngol ngongol ara wiya umara konngol goɗɗol gonngol ara wiya khulafa o wiyani oɗo diire lomtotokoma hen ko sappo e ɗiɗo ɗum nelaɗo meeɗa wiide noon ko kamɓe tan goni fefintoɓe ɗum eɓe kaali ɗum e dew nelaɗo allah kono noon nelaɗo allah meeɗa wiide noon hadis o no woniri e defte sunna ni oɗo no woniri e defte chiya foof ko la yazalu haha ddine asisan ila isna achara khalifatan kulluhum min quraish ɗum de nelaɗo allah wi ɗum ɗo nanowo ara fof no andi wiye nelaɗo allah wiyani ɗo min de lomtoto kon ko sappo e ɗiɗo neɗɗo fenade tan walde koɓe kaala ɗum tan taw wona gonga anani walla konngol gongol ara wiya umara konngol gongol ara wiya khulafa walla la yangadi hada al amru ila ithna achara khalifatan kulluhum min quraish nde ɗo hunde hattata so wona yewta e mabɓe ithna achara khalifatan ɗum foof nelaɗo wiyani alkhulafau min badi ithna achara khalifatan hum
ɓeeɗo ɓe ngoni lomtotooɓe nelaaɗo wiyanno nelaaɗo wii tan ko sappo e ɗiɗo khalifa diine o seerata ina toowiri sababu nde maɓɓe hay ɗum wonaa kamɓe yimɓe ɓee ɗe ko diine o tigi toowata diine o e hoori mum nelaaɗo haali la yazalu haha din oɗo diine asisan maliyan o seerata omo toowi omo ɓamti a ɗon ina ardina e makko sappo e ɗiɗo khalifa oɗo hadis fiyankoɓe potino hersude memde oɗo hadis sababu nde almameɓe maɓɓe ɓe fof ɓeɓe mbi almameɓe ala hen fof kamɓe fof ala hen ñawɗo l'islam ala hen mo l'islam towir sababu nde mum so wona tan Ali ibni abi talib e al hasan ɓeɗo ɗiɗo goni khalifaɓe ñawi goni khalifaɓe goni lamɗe kono ko heddi ko fof diine o towirani hay goto sababu nde heddi ɓeɓe mbiyata ɓe ɓe ga ɓen mbay otono ko lamɓe manam ɓe mbay otono kamɓe ko lamanoɓe ga ko laamanoɓe ko ñawetanoɓe kamɓe ɓe gonano ñawoɓe hay goto mabɓe gonano hen ñawowo te kadi kamɓe ceerno haali hanki naniɗo haalaji kamɓe ɗi ɓe kaali ɓe aɓe kollira manam holko wonirta imam to mabɓe to holno neɗɗo latorto imam sa daari oɗo hadis ala hen foof no neɗɗo latorto imam to mabɓe to kamɓe to mabɓe par ce que ɓe mbi ko wal imam bi mana nabi imam mana mum way kono mana annabi ni yaftaqiru ila nassi min allahi biwasilati ruhi lamin ruhu lamin a ɓe mbi imam way kono annabi ɗo mabɓe ni manam ina hatojini e nassede woni ƴiyal konngol ƴiyal imma ko ɗum hadis walla ko ɗum aya qur'ana gadda ina iwi e jibril ara ene laaɗo sallallahu alayhi wa sallam wo bima ana alwasi la budda fihi min annassi min allahi subhanahu wa taala o wi se ɗum kam wasata muk la budda so neɗɗo o sone ñaawe oɗo ko almami yo taw ko allah nassimo ayide ɗum ɗo ala hadis no wiyte hadis mo min mbiyata la yazalu haha din asisan ila itna achara khalifatan ɗum fo ala he koɓe sifaji ɗiɓe pawi ɗi foof awa ɗum dañde hadise isan wadde kamɓe ko wodaɓe tampinimɓe cam o wi la budda fihi min annassi min allahi subhanahu wa taala bi lisani nabiyihi lkarim la budda nelaɗo allah sallah sallam haala taw haala ka ummi ko allah yamirimo yo haal ɗum ɗon konko annabi o sallallahu alayhi wa sallam wa charɗu hada nas charɗi on ɗon nas mo nelaɗo haalata noon an yakuna bil ismi wa charsi la budda nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam haala inɗe ɗe haala inde gonowo imam o masalan la budda nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam wi la yazalu haha din asisan ila itna achara khalifatan kulluhum min qouraish o jon o jangto iɗe mabɓe o wiya awaluhum baq ali wa sani hasan wa salis al husain rabi zeine abidine woni imamu sajjad mouhammadul baqir jafaru sadiq moussa al kadir haɓe jottoyo la budda ɗum waɗa te ɗum noon hol ala e defte mabɓe ala e defte ahlu sunnati to bangge oɗo hadis wadde oɗo hadis holko memdiri e khalifaɓe mabɓe ɓe hay hadis oɗo gambimami ɓe potino hersude memɓe oɗo hadis sababu nde holɗum sa daari oɗo hadis ala foof wuuro ngo almameɓe mabɓe gudditi ɓeɓe mbi ko almameɓe nanni toon l'islam manam ala foof to l'islam towiri sababu nde ɓen ɗo hadis o ko haali ko foof sifaji ɗi foof ala foof ko sifaji tan hadis o tottiri hay yasid e huɗede allah yasid e hoore mum l'islam towiri sababu nde mum sababu nde holɗum andenaɗo sala sallah nelaɗo allah wi inna allaha la yuayidu bi hada din bi rajuli l fajir aw kama qala sallallahu alayhi wa sallam tawen gandira yasid ko jarannoɗo sangara ko mbaɗannoɗo hunde foof kono kam kamɓe koye mabɓe qirrima mawɗo mabɓe gonɗo sénégal o qirrima yasid en ɓeɗo ko ɓe gaddi ɗo l'islam oɗo l'islam o joguiɗen enen ko yasid en gaddanɗenm hay ɗum ko mo arrihi ko anduɓe tarih winduɓe hen mawɓe e mabɓe qirri ko yasid en gaddi ɗo oɗo diina mo gonɗen oɗo qur'ana e sunna mo ndeweten ko yasid en gaddi andi ɓen kam diina towiri sababude mabɓe kono kamɓe ko astahfirullah ɓe mabɓe ɓe haydara halas anade o wi la budda an yakuna bil ismi wa charse ɗum ala e hadis oɗo foof moɓe kalata la bisifati wa sigati l umumi faqat ala ɗum ɗon ala tan jofale honno nelaɗo jofori ni ɗum wonata nassu imam la bisifati wona sifaji tan ɓoli koni wayata koni wayata hono no hadis o haalirte kamɓe ɓe jaɓata ɗum ɗon ɗo mabɓe to ɗum jaɓetake to mabɓe to ko ruttete to mabɓe to hoɗɗum jaɓete ga to bangge ahlu sunnati wal jamaa ga ɗum waɗi ga neɗɗo foof nelaɗo jangtaki inde neɗɗo foof ne wawi wadde icci haade mum jangto inde ɓen ɗon la bisifati wa sigati l umumi faqat
كما هي الحال في المجتهد والحاكم الشرعي. أنا عندي مجتهد كما حاكم شرعي لو يمبن نادو جون هابيران سوبود مانام دوم حاتو جنان نسو ولا غودوم غودوم كو يمبتان تشوبوتو تان جوم بارا دوم نياو سبابون تول دوم جي غاندال موم جي كومبيتانس موم جي غودوم غودوم تشوبو دوم اناني جون سو تشيبي ما دوم نون غارا نسا دوم بي ان دي جودو نياوا مي غونا قاضي ولا نياو شريعه ولا غونا بريزيدان ايده holdum ji kalteji dibe mum ngara ndum neddo so tawi o yi o jogima gandal nyaawo gandal wonde hakim to nyaawa nimbe be on wetaki ko hakim muk a jogima gandal dirije leedi a dirijan leedi masalan Ousmane Sonko hande en biya Ousmane Sonko ko president hay sunno mo jogi gandal mum en jeta Idrissa Seck ko president la republique hay sunno mo jogi gandal mum en biya ta Abdoulaye Daouda Diallo ko president hay sunno mo jogi gandal mum en biya ta Abdoulaye Racine Kane ko president hay sunu mo jogi gandal diri wadu diri je leedi ha bo hollu sababu do wonani president ko non ne kadi be do almame mabbe be be biata be bagir en sadigen ay goto e mabbe meeda do meeda lamade hay goto e mabbe meeda wonde khalifa e der julbe pour ina nyaawo be walla non elado sallallahu alaihi wasallam wirini l'islam towira sababu dum uddita gurete nanatun l'islam tuub na yimbe honde ngere honono lambe heddibe bendube badiri dum ni ameda yidi ambe shiyan kobbe woni bal an-nassul khas alladhi la yaqbalu at-ta'wila dum la budda wona nassu mo ganda ko keri do mo ganda jabata ta'wil hadiseje de do fof de be dalli norde de pop hadise neddo wela ko firda de hadiseje ko de passe partout no bella fof bay literale ko na dandi kam nassu gol ne la do muhammadur rasulullah walladhina ma'ahu adan dum neddo wadum tawlude abadan ha ila yawmiddin neddo wadum tawlude muhammadur rasulullah sallallahu alayhi wa sallam walladhina ma'ahu ashadda 'alal kuffar wa ma muhammadun illa rasulun neddo wadum tawlude hadum firto goddum ko wana dum do wa dhkur fil kitabi musa wa dhkur fil kitabi ibrahim wa dhkur fil kitabi idrisa manam dido no susu neddo wadi tawlude kono kambe ko mabbe ko be biyat kanyum buri annabagal ga daraja kono non kanyum no belda fof tawlira dum o do hadith joni la yazalu hadha ad-din azizan ila 12 khalifatan kulluhum min quraish o belda fof nanna hen mo dagda fof dino towira sababu dum hay ordogan won hen mi gando gordo wi gando gordo fira nanna hen rajab tayyib ordogan hafizahu allah ta'ala wa ra'ah wa ayyadahu bi nasrihi woni president turki ala kulli hal ɓe mbi ko nassu o jaɓata ta'wil kono kadi yo won nassu kadi ko khas alladhi la yaqbalu ta'wil idan khalas gasi ɗiɗo nassuji ɓe nangtoto e majji tan ɓe ngala ko pour holɗum pour suddude fompude ndiyam jeese mabɓe kono ɓe ngalaɗo ɓe nangi gelel gongel ngel o fawi hen kanko oɗo ceernajo namni ɗo o wi on wi ko holno wonirta nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam haali ɗum ɗon ha para seydina aboubacrin ko nunɗuɓe seydina omar seydina ousmane ɓe ko nunɗi ɗen mbaylata sunna nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam walla holno nelaɗo wirata noon ha para ɓen gara mbayla o wi ala sa wi noon nden a tuumi sa wi aboubacar radiallahu anhu e oumar e ousmane koɓe nunɗuɓe o wi a tuumi wondene nden aliyi nunɗani fatima nunɗani e honono wirini kanko honono wirini kanko en kamɓe en mbiyata sahabaɓe kulluhum udulun kam fof koɓe nunɗuɓe kamɓe noon koɓe saliɓe ɗum ɓe mbiyata sahabaɓe kay alasli mabɓe kamɓe fof tenelaɗo yalti aduna kam fof ɓe mbiyata kamɓe ɓeɗo koɓe wontuɓe hefereɓe kono noon almameɓe mabɓe sahabaɓe mumen ɓe ɓen ko nunɗuɓe hanɗu neɗɗo wiya sahabaɓe jafaru sadik fof ko nunɗuɓe fodde ujunaji capannayyi neɗɗo mbiya noon sahabaɓe nelaɗo allah fof ko hefereɓe ɗum neɗɗo holno wawi haalirde ɗum ko jafaru sadik nehi an a suusa bonnude ɗum a suusa jalkidde ɗum sababu nde moƴƴere jafaru sadik ko nelaɗo allah nehi cuusa jalkidde ɗum cuusa ƴettade ɗum cuusa tumde ɗum kala bone sababu nde hollum en gandi ko heddi ko on gandi ko koɓe jiiɗi haalde ɗon ko ala kulli haal yo allah wallu noon o wiri ɗum joni noon daren kamɓe koye mabɓe ko ɗum ɓe mbi ƴaw ndeɗo deftere ɗo e nder defte mabɓe wonde ne seyidina ali ibne abi talib ko namniɗo o mi heɓani namdal makko kono no jaburi ni ko namniɗo ko gonga haali ɗuɓe mbawa wonde nunɗuɓe ɓe mbawa wonde nunɗuɓe ha para ɓe mbaylita ko nelaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wonno ko kamɓe ɓe jaggui marto guidiɗo yande e dewl islam pour dajjita ɗum ɓe mbi ko aboubacar e oumar e ousmane mbaɗi ɗum yadan billah ta ko fenade ɓolde joni noon oɗo namniɗo ko namni ko ha omo jaabomo
hanin o addana mako woni defte mabbe de ko o jaabo mako Ali ibn Abi Talib jaabi ko wala yi ande Ali ibn Abi Talib e mabbe sababu ndi holdum de nde do defte wiete ko aslu shia wa usuliha dum do woni ko Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu hali haydum ko ender defte shi'a ndedo deftere wi'ete ko aslu shi'a wa usuluha wa dum ko al-kashiful ghiba yaw wi wa hina ra'a nden Ali ibn Abi Talib yi ande sayyidina Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu o halata hol no yi ande de ko tak ngaddu len dum ndaren ko holno yi andende hawriri e o do musiddo ko namni ko haydum ko e defte shi'a nabe koy mum ko Ali ibn Abi Talib ko dum woni ande mum woni musiddo namni do yi ande makko e yi ande Ali ibn Abi Talib e yi ande alul bayti ko gotum woni holdum Ali ibn Abi Talib yi ko Abu Bakar Umar be baylani sunna ne la do Allah sallallahu alaihi wasallam haydum ko e defte shi'a sai hite de do deftere wi'etende aslu shi'a wa usuluha page 123 derewol temedere e noga setati holko wi o yi wa hina ra'a nden abu nden sayyidina ali yi an al khalifataini wanden lomtibe dido be woni ani al khalifatul awwal gadido o wasani e dimmo woni abu bakari e umar bazala aqsal juhdi fi nashri kalimatut tawhidi wa tajhizil junudi wa tawsi'il futuhati wa lam yasta'sira wa lam yastabidda baya aw salama o winden o yide abubakar umar kam bazala aqsal juhdi woni manam be ndokki kaddi tinnare mabbe fi nashri kalimatut tawhid e non nakare saktude ko ngul la ilaha illallah woni dine o dum ko ali ibn abi talib halata dum dum woni ande makko be do umodi musiddo ko namni ko kanko e ali ibn abi talib de ndi ande anani de o yi watajizul junudi non nakade de o yi abe kebla kunuli wa tawsi'il futuhati futuhi nonne kadi abe njaajna udditale pour nanudi l'islam e gure he walam yasta'sira walam yastabidda manam be battindinaaki nonne kadi be ngostitaaki hay hunde be ngostitaaki dum ko defta mabbe woni nde ali yi abe ngollira ni be chanzani haydara e sunna ne laa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam baya'a wa salama manam o bayyi non ne kadi o jebbili izan ko dum woni ko ne defte mabbe de kono ayi mi wiima be ciudan gongaaji gondi e defte mabbe di de tawno defte de ko tana gud bolo woni hen dum non ko haala hunde ko manam dum ko aada hunde fenande naam hunde fenande ko non wayata manam ay andata muk holdo gonga heedi ayyan ga jonjoni be gaddan ma do hunde mojjere be jowi yanoto dum be gaddan ma to hunde mojjere ɓe jaha ɓe cuuɗi a ɗum ɓe mbiya ko boni kadi ari toon kono kamɓe koko boni ko ɓe cukli ne tawno moƴƴuɓe ɓe cukli tan koko moƴƴi mais bonɓe ɓe cukli tan koko boni joni nde ɗo deftere holno ɓe mbaɗi nde ɓe mbaɗi tahdid deftere nde nde ɓe jii ka ɗo haala ɓe gandi ka ɗo haala no muusi e maɓɓe ɓe mbaɗi tahdid deftere nde holno ɓe mbaɗiri tahdid deftere nde o ɗum ɗo nde ɗo deftere oɗo page mo nanɗum ɗo joni ɗum woni ɗaba'atul ula ɗaba'a gadiɗo o woni darul adwa nden ko deftere nde ɗaba'a ko 1990 ɗaba'atul ula ɗaba'u gadiɗo o joni dara ɗaba'atu sani e salisa foof to ɓe mbaɗiri tahrif haala ka ɓe gittika e noko windirawni e ɗaba'atul ula no joom deftere nde windirno kani ɓe chanji ɗum ɓe gaddi toon gueɗe goɗɗe mi nanno noon ko ɓe gaddi ko sa foof a tawan toon woni ɓe mbaɗiri ɗum o hina ra'a annal mutahallifina walla mutahallifaini o hina ra'a annal mutahallifaini lomtinaɓe ɗiɗo ɓe te dar to ɗaɓo gadiɗo wo hina ra'a annal khalifataini joni ɓe ƴetti ɓe chanji mana haala ka manam defte mabɓe de ko ɓuuri hewde hen kala koɓe jii hen Ali ina haali ko moƴƴi e sahabaɓe nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam to Aliyu eɗen gandi Aliyu haalata ko boni seydina Ali ibn Abi Talib nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam haalirta ɗum ni ko noon woni o haalirta ɗum noon nde tawno neɗɗo seydina Ali nelaɗo nehimo guila mum woni cukalel koni ko woni nelaɗo ko ɗum nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam waɗi e makko isan nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam ko boni wonano e makko bonde ɗemgal wonano e makko
hono kambe ne be gaskitinirta dum a'imma en be ni wonde ne dem de bonde de ganda ben be kalnan ben hay ko iblis susa halde hay ko iblis susa halde wala ko burdo jasti e lenyol jombi jombi ni pour halde dum manam senima pour halde dum don kambe be kalna dum alma mebbe be biya ko ben bi non non ne kadi be mbada dum arme be ndaro be kuccita yimbe be kabira dum be kabira be dum don ala kulli hal kulli hal ndedo tobbere ko do tan kaadeten te tawno hunde tobbere hen fof kala kongol hen fof sabu rendin gede ha hewi o jibi dum o weddi e koy namni do hore namni do jon non kongol hen fof en gaddan ko ha ko woni defte julbe be ko ngadden kolliren dum pawen dum do sababu non ko dum woni jaabol gol ganduda ko jaabol gandal jaha neddo so namlima namnorima ko no fitna fibi ana da buri dum andude ada burum humpitaade ko woni defte de ko haade kay na andi atawaka kanko no hono no tawiraka ni manam kala ko ganduda fo tawr ka jangudo dum e deftere ka jidi dum e deftere te kanko no wayta o yi an dum don walla waada o dañani wadde accès de deftere don don o namnorima dum don dum wadde sada jabo mum fono da ko addande mo bindidi hono no wadobe fatwa be badata ni sa namni mabbe hunde be so be diine kala ko way wonde fo be gaddan ma ko winda e deftere de ko kulluma min e ma fof en tawaka wadde on tan do bawden ittude dutteden nanam dutteden ton ngitten to be to windube be ganduda eggi e tawanobe ko ben kaliko ko dum nangete jon non tobbere men arore e to non don hewi hala ha burti ko dum wadi hewi hala turu dum wadi bim kare ne der tobbere tan sababu ne o jofi matan gari tati de ganduda kanje fo ko de ngona gonga hay hunde hen ngona gonga sababu sa ndari ko be biyata wande Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu jodi mo fadde libbi jeegom bay inaki sayyidatuna Fatima radiyallahu anha yalti aduna tikani Abu Bakr be biya Bukhari wi andi kili wiya sahihul Bukhari kambe be profitat e dum don ay gede didi be profitat e dum don woni as-sahaba kulluhum ululun non ne kadi sahihul Bukhari sahih Muslim arandi kam jiyo huure ne winda e deftere al-Kinji ash-Shafi'i ar-Rafidi ha wala de jom deftere fara'id as-Sittain wala jiyo ni e defte mum huune ne ganda aslan ala sanad wala huure ne wande sanad ga kabru dum o kambe fobe kawri ko peno be bima hadiso ko ne selli sabu mo wayi halde gonga ittiro wandani hadis on kam so tawi yi hunde ne winda e Bukhari feccata ni dum do kam hankanti wana dum haade ko wiya ko sahihul Bukhari kasi hunde ko hunde sellun tenna sandar sahihul Bukhari ko buri hewde hen Ibn Hajar al-Asqalani surtout ko wiyete idrajatu zuhri won non ko dum den gere jangudo hadis andar dum kono inshallah ka den do ha jangu sallu jabi inshallah windane men arore naten e on don fannu ko be kali hen ko e ko be shubhatuji be gaddata hen di ganduda la yusmin wala yughni min ju fof hay hunde wana him gonga fof ko penal assalamu alaykum wa rahmatullah